ko soynetono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum, an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaaba. NIMSO GUILLI jarabi moƴƴani jam fagili koyne muusi mi yiɗama jiɗmi ko jewdima anu yummiraɗo arwajo ɓeskuma ko nafoyta ɗumen jango ko woni laal fo ko ma juuɗe jiitu jam fagili koye welani sa ummima wuro ma natelade toppita juma toppitoɗa jangdema sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya NIMSO GUILLI jarabi moƴƴani NIMSO GUILLI jarabi moƴƴani NIMSO GUILLI jarabi moƴƴani jam fagili koye welani NIMSO NIMSO GUILLI jarabi koye moƴƴani jam mboɗo joguinoyo moɗon yewtere ko fate hakkude Mamadou Kébé omo yindi rew ɓeɗen jogui hen yewtere Allah waɗi guilli mbaɗi soko debbo no foti adda ɗo samedi yiide famille makko yiide galle makko salminde galle ba makko mbatte hen hakkillaji mum te nden so yonti aɗo wi ko famille makko ari ƴewde famille makko ko enen surtout onon noon onon goni famille makko ko garoɗo ƴewde ko garoɗo salminde ko jinmi koko enen fof tawen ɗo taw hay goto e meɗen ala haaju mo nangi hawa wasa tawde ɗum ɗo on nani min kam nene ala probléme d'ailleurs min mi yahani hay nokku so ari mo tawam ɗo inchallah sawara ya nani ko kalamami ko baye ya mère mi nani mère ay mi wona nafigue quoi mère min komi hip hopper min komi saliyanke jogimi ko vision jam jogimi ko mindset am quoi ay mère somi acci ɗum ɗo ɓenni manam d'une part komi nafigue quoi te min ka nenam an ɓurni kam fof e nder e less leydi he tu vois jawdi ndi aduna fof fawe banggue mère paweɗa an ɓurni kam nene saabu min mi an tagui gurmi quoi mais quant à oɗo boy mbedda
o waaba jiba non wawa wonde mère ni mi wa joude on rôle adan ko ɓurni kam ñalngu ni so yonti mi yalta mi doga rhymes uji am quoi tu vois après géron ɗum entre onon mi haalninomo nak mamoudou mi teganimo grand o wimo non min ala hen et puis mi wa joude nafdagal quoi madre accuran xam nga min jaabu jam après ko heddi ko géron ɗum hakkude wona haaɓe giiɗa maɗanga bawonta nimsa ay min mberjigi jam suudam kon bonam dewo panmo deeƴa o gande wonde joom suuda muɗum kon joom suudur mum yiɗirum ko jawdi tan sanani nimso wiya cakal golle nde ceranda waynaki ɗaccudamo kanko goto winde makko allah addi nimsa gata jontaɗo ɓe gurti kono gontuɗa ko gañu gilli a feji bonande fo sahaɗa holli tan a haalanama o to yiɗama yikko jeybama ñani ñamde buuɗi maɗo ñande fo mi ñena haala caloɗa ka mubboɗo kite nafe kala nego boni ɓernde o takki debbo ma e garde reno serde nimsita innama nimsi killi aɗa andi haala ko haala deƴƴere ko haala min gila deƴƴuɗa mbaɗan ɗon ko moftuɗa e maɗa kono no jinmi pamira tan baye mona meɗen fof wonko woni muɗum kono gilli ko gilli kadi yamirode haytata oɗo koye meɗen jeeya gilli keptimo ɗum kadi ko kañum yiɗi wona enen nani ɗum hen ha kala janggo e jaam ko yalti wiya ko enen pawi ɗum ko yidde muɗum nani ɗum hen tawten mo hen no mbaɗa hen ni noon mbami hen noon miñira guel ma guel wayi hen kono tawtuɗen ɓe ko yidde mabɓe ala moɓe jogui so wona enen ala mo joguiɗen so wona kamɓe mbaddene ɓerɗe meɗen tawten ɓe hen ko kanko yiɗi ko kanko wonata toon de kono enen nangen ɗo mbawɗen nangude ɗo baye ɗum jinmi aali min ɓuranma hunde foof min woni fofoɓe maɗa woni kala kala e maɗa jaɓaɗam ɗum non mère vraiment min kam mi yiɗa salnademo kono ɗum kam vraiment so allah vraiment mi wawa quoi oyi mi wawa annene ɗaccanam oɗo an mom a sellani an gonɗa koye good advice an rappeur tan rap minda rappeur minda rap min an kam an yimɓe ma jiya ha nana darde go fof no yiiloyo ajjana an mbiya ka hip hop mbatta an kam woni komi jaɓata comme sa jogui ha jaha kurtoyoɗa quoi guiƴirama fof kurtima heddi min kam cukalel keccel kam cukalel mo ɓurɓe kam ɗo mownude nanɗo hene te ndesaka tawa komin kam cuko kañoɗa an kay guiƴirama fof ndesi legal ngal mo jaddanɗaɓe fof ndesi yaaro seytan nen haaldemo ko haala yaaro seytan on puɗɗi lambaji moɗon ɗi gaare tawte kam e nder sen bub sen nan paɗi kam quoi vraiment min jaaha min doga ami jogui ɗo sayi fo vite fait min garta quoi nani ayay mi haalanma hassel bub sen ɓe mbiɗa ɓe ko kalanmami ko ɓuuri wadde importance aɗon ko jimmi haalandema mi natti welnadema koko pawme dow maɗa ɗum ɗo tawete ɗo mbaɗen hen fodde men nde poɗɗen wadde nde sen gaydi mono kala ɗo yiɗi darade darano ɗon ko hunde nde pawme dow ma te a yadata hen a nani ɗum ne d' accord mère ala probléme mi jaaɓi mi waɗira noon sibabune makko sibabune ma mbaɗirimi mi jaɓi joni wona mbaɗa yaade mi jokkitoya rappuji am ɗi aɗa wawi yaade jaajëf te ndeysan a joƴa min mi ala mowniraɓe dekata a sellani jeewo wona haaɓe giiɗo maɗa yagga wonta nimsa nimsi gilli wona haaɓe giiɗo maɗa ngo bawonta nimsa ay min mberjigi jam suudam kon bonam dewo panmo deeƴa o gande wonde joom suuda muɗum kon joom suudur mum yiɗirum ko jawdi tan sanani nimso wiya ngon nder ko darde téléphone ma darde montre ma ko dogra wolu ɗaccudamo kanko goto winde makko jantel mbaɗɗa walla ko min garɗa yi so woni jantel mboɗo ara mi waɗɗo heure mo mami ɗo hen holo heure mo mbaɗɗa ɗo ana waɗi ɗo 30 minutes wona ɗo 30 minutes min meeɗi heɓde ɗum e maɗa jimmi andude ko ka étudiante walla an ka garɗo wadde boulot noose e nder Dakar so wonani étudiante ko gonemi guila mani gummimi ville mani gummimi village ko addi kam nde wona janggude donc sa wiyam comme étudiante 3 ans mboɗem ɗo e Dakar mboɗo jangga mbiya aɗa waɗa trahir conscience jinnama ɓe jooɗi ɓe toon e cikka ganduɗa aɗana e jangde te mo darma ne andi sa ana yara fac nena men ne kooliyam haaɓe gandi ko gommi dow muɗum
on bangi mom t'inquiète même pas yumma ne polima ko nana hola horma won neddo awawa jeb hedo awawa jebude koyngal ngal mi anda walla koyngal ngal mi andara won neddo nenam ne andi ko ngomme dow mo nenam ne andi addi kam do ko jangude wona fijirde a faami so yumma holimama holo hoorema te puis ko mi jinnon namdadema onon tan rewbe e nder appartement goto on jobanani koye mom an galle mo 4 pièces wondude piscine valeur mum so wona estimé mensualité holton dañon kalis et après en hawni wal ko woni hen ay batton looreɓe min mi ala hen saɗa wawi gona neddo mais minen komin étudiant ji so tawin komin goto au moins mbiya wawi yobde mais komin nombre de 4 ko fa waɗan cotisé en plus amin kama bourse c'est normal kalta bourse mi fier de bourse min kalta bourse mal mi monani fak wadde ko so tawi min attends so tawi wona gorko yoɓan toon walla wonɓe nder laamu ngu joɓan toon ko tagi min so wi moɗa toon calɗon ko an woni mo anda bourse mboɗo andi kam no gonnoɗa fakde ko 20 000 10 000 ko ɗum tagata ala haala bourse ko tagi so wi moɗa toon calɗa nesu jaɓata galle o gorko nata ron nesu kanko dogna toon quoi kanko jeeyi galle o donc c'est normal ko wona kanko waɗa toon affaire aji holin affaire aji ay an aldihama a haalaji bonɗi kalata ƴewa ɗemgal ma ngal bay gonon yimɓe koyngal ngal jaɓuɗa ko suba ha kiit komi ganda o yinama nan toon he haala ha gasi an ko woni an mboɗo dejji tan aɗa haala ɗo ko welma an au moins kam min kam nesu kam hay so tawi omo waɗnemi an ala ko mbaɗanta ha mbaɗan ɗo te kala to jeyami ko haala ma kaale moussa jimmi an somi haalan ko an foti haalde jiɗa walla hujam jiɗa debbo de sa jogimi ɗum kam a wannan ɗum haala ɓolo nafara haydara fof théorie 20 heures mbiɗa kam 20 heures mi yiɗa debbo jaabo ham vous êtes en communication walla nagam sam 20 heures min de ham so amijam noddi tan mi ƴettan moƴƴi amijma ami walla amijam so noddi tan mi ƴettan worɓe kaldata lelor ha jamma jangga mbiya noddemi téléphone ille min mi ala haaju 20 heures dal mi yiɗa kam 20 heures wiya taw mi yima on point mi yiɗa boîte vocale mi yiɗa communication mi yiɗa heɗara on point ko ni tan mbaɗa ala ko jiɗɗa tan so wona yiide avance NIMSO GUILLI warhaɓe kiiɗo maɗa yaga wonta NIMSA NIMSO GUILLI warhaɓe kiiɗo maɗa goppa wonta NIMSA ay min mbeɗa jogi joom suudam kono banam dewo banmo deeja o gani wonde joom suudu muɗum kono joom suudu mum yidirmi ko jawdi tan an ko mbatta ɗo ko mbinoɗa wona mbinɗa ko samedi dimanche garanta cuhlel ngel hande ko hoɗum je m'en fous de samedi et dimanche je m'en fous de week-end je m'en fous d'ouvrage aɗan ko woni ko gonga quand je le sens je viens so mi ari mi ƴeewa ɓinguelam point bas dabɓa nafof ka hande ko jiɗɗa komi tawtatama hen joom gallam nen e sehil mum c'est à dire biroy cohluɗa mi tawtatama hen an tan de waɗi dépendre koye ma quoi de toute façon prépare bagage uji makko ar min jaa wona yi t'as vu déjà c'est comme ça ni o waɗat ah ouais o misso odditi bafal ngal o jaɓata o naata e towno daroto aɗa nana konngiri makko towno daroto omo haala ko wela omo haala ko ngannduɗa namdaka je peux te jurer sur la vie de ma mère que so wona no ñanden ko kalanɗa kam ɗon o nattata e galle o o nattata e galle o et puis c'est pas important non mais c'est pas important babi aussi quoi qu'on puisse dire ɗum ko yaware aussi non mais au début moi je pensais que c'est tout simplement comme no mbirunɗa kam ni mais un provocateur mais là woni koye abuse de au fait si je suis calme c'est grâce à toi mi faami mais calme artir haqqille ma quoi ah c'est vrai que ko kamɓe nderi ɗo ha joni ni waɗata mais yero heɗo haala ma a woni no calme guila départ ha joni seesa neɗɗo ne wawi ñamde tew ha para taw wonani ƴiyam
oɗo situation aɗa wawi ittude ɗum ha laaɓa taw ko haqqille jarɗa sa waɗi éclaté tan foof ne wawi addude des erreurs quoi genre c'est vrai kala ko gonga en defi hamnade seeɗa non mais ça c'est de en defi hamnade seeɗa ko noddaten ɗum ɗo et puis il ose arde e gallam mi faami il était élégant arde respectude yimɓe ɓe omo wawi arde nadde e suuda je m'en fous parce que min je calcule même pas hakkundam makko e umi mais nde ɗo yaware men mi jabata ɗum quand même joni min no jiirum affaire o ene raɓɓiɗi c'est vrai que on wawi ardoye ɓiyi ko ɗum kam an kam a waɗi ko poɗɗa wadde ko a waɗi teddugal ngal a waɗi foof tu lui as ouvert des portes pendant des années omara ƴewde ɓiyi ko mais au delà de ça kadi so wonno ɓurtinirta kadi c'est vrai que wonko welani yiide kadi wonko welani haalde eyyi min de no mbiɗen ni ken sehilaɓe te en ɓurti ni sehilaɓe ken neɗɗo goto woni ko gowɗa wiide ko donc ɗum ɗo mi yiiɗa kadi keɓa hen échec walla keɓa hen défaite on dirait que naamiya ko waɗma ko wadde yappar gummuɗa galle ma ha ɗo aɗen ko waɗ ɗum kono aɗen mi ɓoccitimam a wonta hedde ɗum ɗon aɗa andir ɗum hoore hande ko jiltoɗa ko mi tawtatam hen joom gallam nen jooɗi in wonde sehil mum donc ko cohluɗa ko a dañta ɗum hande de toute façon an fuɗɗima yurmadema quoi par ce que sa ƴeewi nde gonɗa galle nde ɓurɗa yontede ɓurɗa welde design ma ko nder ɓuuri feeñde mbaɗa belli comme ça mais maintenant c'est le contraire ça se voit que maintenant a nawi quoi kecci kalta aɗen jinmi wiɗen saɗa artuɗo e gallo ya noddu te téléphone am portable o ya woppu ɗum noddate numéro fixe o anen ko mbimami ko min garangal me galle o mi watta aviser quiconque quand je le sens mi ara wonɗo suudu makko de o woyat tan yehi ni na wondema ñamde mi o jaɓani ni o diddi bafal ngal donc momi rew pour mi haalde makko ok no wiiri ni tan on jimo o wona celluɗo wallahi wadde noon bruit kewɗo haalaluji ɗi oɗon gandi kadi ko wone galle he o rewi ɗo ko fof noon wonko heewi namdaki ɗum ndax hunde fof koye famille heeƴi kala ko jiiɗa koye famille heeƴi kadi onon ñagande sutura waɗata e nder galle he kala ko haala e galle he yo heddo e galle he aysata kam wona an kalantumi mama wonna ɓooye galle he sukaɓe ɗo fo annihi ɗumen wallahi wadde ñaguimi tan ko deeƴal ñaguimi kadi kala ko neɗɗo wawno dañde sutura kadi yo ɓeydo hande inchallah son banni kam ɗum tan ɓerdam deeƴat ɓernde deedam oɗo jooɗiɗo deeƴat inchallah te kadi on namdi ko repos on namdi ko deeƴal par ce que tension mo jogui o moƴƴani yiɗa bruit yiɗa haala hewka wonde goppone ɗum ɗon hakkille inchallah sa lelima yaɗan inchallah kala ko wawi kewde e galle o woni ko haala woni baɗal ɗo haɗat sabu no mbiyirɗani sukaɓe fof presque yeesam ɓe jibina min wammata min waɗata fof donc min natti won liggotoɗo e galle o komi ɓiɗɗo e nder galle o ha taki fof c'est nous dans nous a faami ala probléme inchallah baba so ɗum ɓenni mbeɗa yiɗino jewten non kadi kodde yelam an aɗa andi an ko jiɗɗa fof ko yotaw jaam kono noon après sall jaɓima en jewto ɓanduma ndu andi no wuli eyi andi ɓanndu no wuli eyi kono tinde tan no jeynaɓe wirini tinde yo sutoro wona galle ko yawti ko fof yawti yo sutoro wona galle baba wadde min ara mi telloɗo comme pawɗo barme ok wadde na ok jaram allah selli minen musidɓe ɓoyata min nattoya min nden mata nana en ko mbiyeɗa ko ay akone wiyama bamma sellani koɗno kodde koɗɗeɗo deeƴa seeɗa manin jewti tan aɗa oto tekkude ya foftoɗa seeɗa noon fof poftoɗa alhamdulillah a yari leɗɗe ma ɗe eyi mboɗo men eyi yar leɗɗe ɗe poftoɗa alhamdulillah a nani ko mbimami ko yumma kam koye choc woni pour l'instant woppumo deeƴa haala makko wona joni a faami gogo mimi sikkani toon waɗa ɗum de nenam ala ngoni yeeso de mbimi e
kam kat Je ne crois pas trop, mais nous dirons c'est un grand provocateur. Hein. Il est malin, lui. Beaucoup nyangi, quoi. Non. What are you doing? Mon amour. Eh, Adan do jodi ha joni. Mi yewnim. An kay umma yahay. Ala andi. An mi wiin ya defnam do supu kanje. Ko dum tagi tikkumi di. Mi wiin ya defnam do supu kanje. An supu kanje mbeɗa waɗe frigo am balɗe. Ha? Mbiɗa na. Kerol gilla mi defan supu kanje. Joni haalam to mbadda o haali ala frigo. Allin andi balɗe tati nene frigo. Gittim du fi. Ana ñamta ko wultina. La ilaha illallah. Minen extérieur minen ñamden wona 4 jours 3 jours taw frigo woni. Ala wona Sénégal. Te min no hande kam no mbawda wadde. E joni hande defnam supu kanje tan sadi mi nat mi arta place am. Non min ko geddu parce que mi fewni supu kanjam ƴettim temps am ala no mo waɗani. Jodi mbed fanma. Ala accio defnam supu kanje min hande dal. Il faut tan bandam supu kanje. Ko ñamde hen ha comci ɗi mbaɗta supu kanje. So yeddi joni mi yaltino e wutto. Ay wanden firinuma ko asifniri supu kanje ɗi tan mona mosa. Kanko ɓurma ɗum yeddi. Ko jolɓuɓe mbiyata ko kuddu cunwar mo dammu ci loxo bi. Kuddu bar hele jungo ma. Onon hakkude mon dal mi natta ɗon. Onon hakkude mon mboɗo andi. Hakkude mon ne ɓuri mi hewde doole. Wadde a jaɓi kanko ñaama supu kanje. Mon toñma non mais non ɗum men garta yen inchallah. Mon toñma ande ma. Men garta yen. Wona ko haalete a yii fof haalde ma. NIMSO GUILLI jarabi mojani. Majani programme kono ko nder gallam. Tawi kadi ande ɓooya gallam. Tami hakkude ma yaase nooye. Wadde ɗum waɗi minnen kala ko kalanɗa hene ene yonan. Ko ɗum tan waɗi kam yidde andude beele ko tuuma ko goonga walla wona goonga. E kadi so tawi an aɗa tawa sabu an a ɓooya gallo e kadi min mbeɗa yonda Allah mbeɗa yonda konngol ma sabu mbeɗa anndi a haalata mukko ko wona goonga sabu hondema gongiyanke ko ɗum accuma e gallo ha saha oɗon to mbeɗa anndi mawnon mbeɗa anndi Allah ne anndi mi wawa wiide noon kanko waɗi ma walla o waɗani kono an mbeɗa anndi aɗa wawi hen haalande mi ko ganduɗa ko firtotako wallahi firtotako eyi vraiment somi wima o waɗi walla o waɗani ɗon mi juumat sabu neɗɗo tawde a tawaka guite ma rokkanima walla nofruma hokkuma a fota ƴettude won décision feexma daroɗa mbiya ko ɗum ɗo waɗi vraiment mi tawaka sabu nde hunde nde waɗata mi yaara jeere mi yaara nduggoyde a faami nde gartumi nde tawmi ɗo affaire o mais à dehors de ça hakkundam e Yacine wona hitande wotere wona duuɓi ɗiɗi c'est 20 ans et poussière te ɗum wona ñallawma goto wona ñalɗi sappo e joyyi a faami mo ganduɗa voyage on ndentan soko joom galle makko yeehi voyage nina makko jiidata mbaldi ndi wotiri ha guite laaɓa minen jaadata minen piddata minen jaldata kono wonko gandumi e makko ko gandanɗa ko mi andirani mo cakaneji mi andirani mo fijirde mi andirani mo ndiga ko gandanɗa ko ɗum ala fulla walla ɗum ala fayda ko gongi yanke ko neɗɗo timmuɗo noon Allah tan timmide faalun aussi lima yurid mais aussi vraiment ɗum kam min jusqu'à soko woɗi ko firgitare wawi wona ko ganduɗa kanko teyi ɗum mais e nder ɓerdal mi sikkani ɗum ko kanko waɗi ɗum te ha ɗo haala ka laaɓnoyta Allah omo ganduɗa kay jogui guite mawɗe ɗe kay yiyata foof ko suuɗi e ko feeñi wonɗo gabbel zarra so puusine Allah boni yiya wadde kala ɗo ɗum haaɗoyta ma en jiine Yacine ala ko waɗi hen te on banggue kadi sa lelima yo hakkille ma de baɗiraɗo gorko woyni sinno ko sago han mawniguel ma dewil walla miñiraguel ma dewil a andi a yiyirta ɗum cakaneji te wona ɗum gandirɗa ɗum te haɗo haala yaltirta haɗo feeñirta wonata gongo ça ma sûr et certain te ay o pa ni hen o nawi kadi hakkillam
wasi deñude kadi hakkilam woni baawo il est tellement fragile o sellani sabu wonde mawɗo tan yoni ñabbu goɗɗo stress o hattinani wona ñamde makko wona yadde makko ala ko dimmi donc o jiiɓodiri min noon si dokka sagam ndaare no mbatten ha jaam arta e galle o donc min ko ɗum woni yiddam salla jaɓi mayi hoolare jogiɗa e makko nde minni ko nden hoolare jogimi e makko ɗum waɗi min andude nimanagal ma ɗum waɗi kam noddudema aɗani min caɗele ɗe foof ko guila yettaɗe Fouta walla kamenoɓe caggal ndi ɓe guilnande ɗum sabu hannde soɓe nani ɗum tan e kadi noɓe gandirimo e hoolare nde ɓe koolimo ɓeydo ko musde wallahi musa ɓeydo ko musde vraiment no muusi de han soko fami o tini ɗum walla koreji ma won ko ganduɗa ko no hersini vraiment yo Allah addu jam tan amin amin an kam mi halfinima Allah e nura ɗum mi halfinima sabu an wondema koye gallam saaha foof ya yurni toon jewtida e makko gartata hakkille makko kadi temps ala min kadi mi jogaki temps arde ɗo ñaññene foof ok mon frère min ɗum pawɗo baram jarama weltima merci weltima eyo jarama fe merci اللهم alhamdulillah rabbil alamin mi kam min mi anda ɗum koye hoyɗude mi anda ko hooram nde yiɗi diwde mi anda ko oɗo bone woni mais bas est ce que bas ene selli nde mi anda holmo najani kono min de ɓi Mamadou mi najji ha ɗon tan wawi hadde kono noon ɓe mbi kala ko annuma ya hollu Allah NIMSO GUILLI what happy the mother yaga want NIMSO NIMSO GUILLI what happy the mother go want NIMSO ay mimber jigi jam sudam kon bonam de wo pan mode jam ogane wande jam sudu mudun kon jam sudu mun yidir mu ko jawdi tan sanani NIMSO wiya cakal golle nde ceranda waynaki ɗaccudamo kanko goto winde makko Allah addi NIMSO gata jontaɗo ɓe ɓurti kono gontuɗa ko kañum gilli a feji bonande fo sahaɗa holli tan a haalanama o to yiɗama yikko jeybama ñani ñamde buuɗi maɗa ñande fo mi ñena haala caloɗa ka muɓɓuɗo kite nafe kala ne gongo boni ɓernde o takki debbo ma e garde reno serde NIMSO tawi nama NIMSO GUILLI
city. Mimi nim city. Mira we nim city. Mimi nim city. Mimi nim city. Mimi nim city. Mira we nim city. NIMSO GUILLI. What happy kid the mother yaga want a NIMSO.